Suuɗ junngo dow, micro dow. Bella TV MC, on calminaama kadi, on njuuraama, on njettaama no feewi. Nande so ɗum woni jogo ɗum, machallah. Daka o saakama e dow jam, hono no keɓiran yoga e vidéo ji ni, kono noon, en njiɗunoo ko ɓuri ɗon, mataw ko ɗum tan tan, daka mo hitaande 2023 saaka ko e dow jam, en ñaagiima Allahu joomiraaɗo jom baawɗo, yo Allah rokku men dañeede daakaaji keewɗi, keewɗi, limtinɗi sabu barke Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam. Yeewiyankooɓe Bella TV fof calminaama kadi njuuraama, njettaama no feewi, machallah. Daka on gila fuɗɗoode, hikka kadi wayino heewaano waade, ngam tawtoreede kirnol ngol hooreejo leydi o. Ɗum kadi wonaa huunde meeɗnde wonde, gila ko hooreeɓe leyɗeele Senegaal fuɗɗi, e daka fuɗɗi ko, hay hooreejo leydi gooto meeɗaa tawtoreede kirnol. Ɗum kadi faayodini no feewi, no feewi e oɗo daka. Ɗum noon kadi mi yettiraama no feewi, mi yettiraama no feewi, machallah. Seerenɓe heewɓe kadi ngari tawtoreede duwa o, iwɓe haa Fuuta, haa caggal leyɗeele goɗɗe. Aarabeeɓe, taaniraaɓe Cheikh Tidiane e taaniraaɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam fof ngari tawtoreede ɗum. Ɗum noon kadi ko yettere Allah no feewi, yo Allah rokku en tawtoreede daakaaji keewɗi, sabu barke Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam. Yeewiyankooɓe Bella TV fof, on njaaraama, on njettaama. E yeɓgol mon, e waɗgol mon kadi abonné, e waɗde ɗum kadi partagé, on fof kadi on mbeltanaama heen. Ɗum noon, haa laawol gongol, inchallahu taala. Jokke e yeɓde Bella TV MC. On njaaraama. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة ولحظة وضربة يضرب بها أهل السماوات وأهل الأرض وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان. أقدم إليك بين يدي ذلك كله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما يشاء عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.